Bismillahi rahmani rahim. Musidɗo an enɗan e diina, toppito julde maɗa nden. Wattu yile nde julde maɗa. Joma subhanahu wa ta'ala daali ka deftere makko teddunde, "Qul li ibadiya alladhina amanu yuqimu salah." Wi'an jiyaaɓe an gomɗinɓe ɓen yo ɓe ñinnu julde nden. Ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ɗum. Toppito nde julde. Wattu yile e mayre. Wata wersindo. Wata laago. Wata nenno. Andita yawmal qiyama ko Allah attotoma landitade e golle maɗen foppu majje ko nde julde maɗa ɗo. Si nde moƴƴi, haray a malama a daɗi. Si nde boni, haray on tigi perdi o hayri. A wattan yile julde maɗen. Wata nenno waktuji ɗin. Wata hawtindirɗi juula. Mo waɗi ɗum, haray hino hulɓini affaire makko on. Joma daali, "Fa waylun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun." Lette wodani ɓe yimɓe juulayɓe, hara hiɓe wersindi e julde maɓɓe nden. Jon tafsiruji en woodi wiɓe maana muɗum ko attalul masajida wa dayya'ul awqat. Ɓe yeebini juulirɗe ɗen, ɓe yeebi waktuji ɗin. Hina ɓe juulata ka juulirɗe, ɓe yeebi waktuji ɗin. Fana on ko ka alansara ma ka futuro. Subaka on kono hetti wo. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Awa julde ma nden, julde ma nden atti ɓe juulude ma.